on calminama yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ha tengta yewtere men lewlal communication mo kala ɗo woni ene woniri yo jaam kisa Allah gonde meɗen en garti e ngal ɗo dawal ngam etade yewtide bandiraɓe wona ɓurde on gandal wona ɓurde on humpito komin ƴettata ko alata ko koye mon min ƴettata koye mon min gartirta yoge mon daɗi min hen gandal mata ko coftal tan minen keedi hen jetti Djiby Dieng to banggue caméra o eɗen joddi e musidɗo men seeɗo men Abou Gaye mo ganduɗa mboɗo andi ko tampere wona nde wonno hande o ko dagana dawa koye jillu wonano toon to wuro men Yara Law en jettiyamo Sammody Diaynga kanko wonno sababu o en gummimo ɗo aljuman o en mbaali ɗon ɗo jumɗo galle hawno Alaji Togosel en pini en jeeyen pa Yara Law dental ngal waɗama yuɓɓi yooɗi feewi ma en gartu hen ko filma ko ha heewi caggal muɗum en defti to wale wale galle Harouna Dia Alaji Harouna Dia e suddiɓe muɗum gummiɗen ɗon ndewɗen taji galle Moussa Alaji Ousmane Dombo ɗo kono gila hanki gonnoɗen ko ɗon ɗo galle Cheikh Djibril ɗo ɗo Dar Salam Dagana ɗo en jettiɓe en jarnimamaɓe jettoji ɗo fuɗɗimala ɗo haali jaɓɓulle ɗe foddeji ɗi toka ko ardi foof gonɗen koye sa uddirgol école no wayno ko hanki won hen école gendi o wiya yo uddid école aji privé ɗi cuwata uddidde kono en gandi hande o dawgol ngol liste ji ɗi jaltugol mumen ina heewi hono haala no feewi waylo wayluji ne keewi tedde liste ɗi ne keewi won combat ji gonɗi hen ɗi ganduɗa kala mawɗo landa suuɓi ko neɗɗo mo yaakoyi ene wawi libde hade men yetta toon calmina bandiraɓe e tokara mi salmitimama mi juurimama en calmini dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa hoore maɗa ko wattuɓe hakkillaji muɗumen e oɗo saaha so tawi saaha o heedi tan hakkillaji yimɓeɓe ko ɓuuri hen hewde doktanta ko yewtere nde noon eɗen mbiyaɓe wonde yo Allah rokkuɓe nande ɗo ko eɓe paama noon mbiɗa ni noon jillu ngu noon alhamdulillah rabbil alamin ko ɗon juurotoɗen hono ceerno meɗen Cheikh Djibril eɗen calminamo kanko e dental makko kanko e ɓesgu ngu kala en calminiɓe en beltanimaɓe wono ceerno Ousmane en e Misbah en kamɓe foof en beltanimamaɓe tigui rigui e dendagal ɓe tawnoɗen toon e Moussa Alaji Ousmane Dombo kañum ne kadi ko neɗɗo jarne heɗo tigui rigui saabu darde mum newuya mum coftal muɗum jawdi mum oroji muɗum carburant muɗum e foof kadi jaɓa kadi wonde chauffeur meɗen ɗum ɗon ko yettude Allah no fewi e yettandemo Allah e andude kadi yankinare makko no sifori ko hono noon toon to jumto ko hono noon no mbiɗa ni hono Harouna Alaji Togosel ko hono noon ha toon to ganduɗa hono maɗa koto Yara Law to en kadi sababuji bannoɗi to ha to waali waali ha toon to ganduɗa hoore maɗa ɗo mbawnoɗen rewde foof eɗen jetta bandiraɓe eɗen duwono ɗumen ɗon ɗo doɗel ɗo kamɓe foof eɗen duwanoɓe eɗen juuroɓe eɗen jarnoɓe eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe e yewtere meɗen togata a jama toga hankiya ne jaaɗen nda ko waya on wayi yodde e welde foof sa e sa foof jiya sukaɓe ne feccatelli ne mbakke sakuji sa e sa jiya Dakar hollira école udditi kono noon diƴƴina ne jewni e nder hen sa e Fouta tawa yimɓe nana eggi ndiyam ne jaggi galleji mumen ina koɗi e nder école aji ɗi holno jiiɗa uddirgol hikka ngol e tokara uddirgol ngol ko adi foof dille ɗe no pamɗi dillere nde jogotono nden so tawi saaha uddirgol heedi no wayanno ni muhuma ko baɗanno ɗo elle hikka ɗum ɗon ala heddi noon ko école aji ɗi so tawi eɗen ƴeewa to banggue uddirgol ngol eɗen gandi ñande tati nde ko ñande hen kamɓe jangguinoɓe e liggotoɓe fof ɓe noddano ñalawma altine hanki o ko jangguinteɓe ko kañumen noddano kono ko ɓuuri enen ko teskiɗen saabu wonɓe jokkodirɗen e nder département Podor o wonɓe jokkodirɗen ha toon to diwan mo Barkeji ha toon to Daara Jolof to banggue uddirgol école aji ngol no ngol sifori toon kono way kono élève aji ɗi eɓe ngakki norade saabu min won élève aji ni ɓe kaldumi mbi kam wonde paddi tan ko ha altine garowo ha altine garowo ha ɗo darɗo wonɓe noddumi ɗon kolliri wonde kañumen ko altine garowo han siiri wonde ko nden hankkadi puɗɗoto jangde mbimi pourquoi on puɗɗaki hanki saabu ko hanki noddanno ɗo so tawi on jahani hanki kay hande kam jeehe walla janggo jahon kono joɗade yontere caggal muɗum hol sababu muɗum kono tokara ɗum ɗon foof e wade noon en pamata ganden to banggue école sénégalaise kino tolno e million ngaji nayyi pawɗi temedere e nogas ujunere pawɗi temedde nayyi e élève aji jeenayyi woodi waɗoɓe janggoɓe e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi fay hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi
so tawi en ƴeewi e nder ɓeɗon ma en taw e nder hen fodde million ngaji ɗiɗi pawɗi temedde tati e capanɗe nayyi ujunere temedde ɗiɗi e sappo e jeenayyi ɓeɗon goni koye duɗe less ɗe ko wiyete primaire ko en so tawi en ƴeewi e nder ɓeɗon ma en tawoy toon kina tolno e temedde jeetati e capanɗe joyyi e ɗiɗi ujunere pawɗe temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e jeenayyi ɓen ko wiyeteɓe ko moyenne secondaire so tawi en ƴeewi to banggue kala suuji ɗi ɓe mbima wonde ma en taw kamɓe fof eɓe pecci e nder duɗe ɗe kina tolno e nogas e ɗiɗi ujunere pawɗi temedde nayyi capanɗe e jeetati woni établissement ko hen kamɓe ɓeɗo henno fof ɓe janggat kono noonne kadi so tawi en ƴeewi to banggue nokkuji janguirɗi woni salle de classe uji ɗi kina tolno e ujunnaji jeeɗiɗi e temedere e capanɗe nayyi e joyyi woni ko wiyete abri provisoire ɓeɗon koye caaleje janggat eyyi koye caaleji hogoji eyyi ko hen ɓe janggat sa ƴeewi hikka laamu ngu eɓe karojini ko tolni eɓe karojini ko tolni e capanɗe nayyi e jeetati ujunere pawɗi temedde nayyi e capanɗe jeenayyi e jeegom salle de classe ɗum woni ko harojina so tawi kadi en ƴeewi to banggue taabe banɗe taabe ɗo élewaji jooɗoto ɗo eɓe ŋakkiraki no tolno e temedde ɗiɗi e jeeɗiɗi ujunere pawɗi temedere e tati table banc en tawata kadi e nder hen fodde duɗe ujunnaji ɗiɗi e temedde nayyi e jeenayyi duɗal ne yiilo ɓen ɓe ganduɗa hoore maɗa ko jangguinoɓe ɓeɗon noon ɓe tolnima e ujunnaji nayyi e temedde joyyi e nogas e jeeɗiɗi jangguinowo woni ko hartojina e oɗo année scolaire payaɗo ɗo henno kono so tawi en ƴeewi en tawat mataw e jayendeji ɗi henna walla to banggue kabaruji ɗi ko yowiti e hello jangde ngo yimɓeɓe mawninani ɗum ɓanginani ɗum holno wayanno e saaha laamuji ɓennuɗi nde ɓe mbiyanno bakkorgal ngal ɓe mbaɗanno ubbitey janggatey kala hitande ma taw won bakkorgal yaltanno ko ɓe mbiyata slogan ko henna ɗum ɗon ko hirjinde élewaji ɗi hirjinde jangguinoɓe hirjinde parents d'élèves uji ɗi henna ɗum ɗon foof nanɗon fawnodir kono e oɗo saaha hande kam uddirgol école aji ngol hanki kadi saɗede wonde hen école aji ɗi ne waɗi hen ɗi gandanɗa hoore maɗa ko ndiyam naati hen ne waɗi hen ɗi gandanɗa hoore maɗa ndiyam naatani hen kono noon ko yimɓe konna e nder école aji ɗi sababude galleji muɗumen nadde ndiyam ngalaɗo koɗi ngalaɗo ɗuminin ɗum waɗi laamu ngu ƴetti ɗumen nawi ɗumen toon ngam wawde jojoyade toon ɗeɗon caɗele nanɗon heddi noon ni kadi to kamɓe sukaɓe janggoɓe ɓe faya koye jangde eɗen gandi kamɓe élewaji ɗi kala saaha jangde nde heedi wonande grève aji baɗannoji e dumunnaji jawtuɗi ene gasa ɗiɗon grève aji taw hendu dawrugol no moltino e nder muɗum walla ko taw ko hello dawrugol kañum ɓurno wawde nadde e nder muɗum eyyi ɗum waɗi eɗen jertinaɓe kamɓe jangguinoɓe ha tengti noon e jangguinoɓe nde tawno kamɓe fof koɓe syndicaliste uji kamɓe fof koɓe syndicaliste uji tawde noon koɓe syndicaliste uji ko kamɓe cuuɓi jangguinde eɓe jangguina lewru ene maaya eɓe jooɓe ko impôt ji ndendinte ko ngaaluji ɓiɓɓe leydi ndendinte eɓe jooɓe pour yoɓe jangguin wona kay eɓe jooɓe pour yoɓe jangguin taw ɓe jangguinta sukaɓe ɓe dutto e nder grève aji mabɓe kamɓe sababude yidde mabɓe heeride saqqaji mabɓe keeriɗi ɓe dutto ha e sukaɓe ɓe tawa ɗumen e nder classe uji ɓe jaltinan ɗumen yo jaltu bowal hay sinno tawi mbaɗani grève ne janggata fotani wonde togata goto e mabɓe foof jangguinoɓe ɓe yo wat mo jangguinta o pawa ɗum place ɓiye an gona jinnaɗo ko ɗum woni ko foti wonde ko laamu hay sinno tawi ko no wawi siforade foof laamu wawa waddande on fof alay saago woda tan ko mbaɗana ɗon woda ko heddi wona noonne kadi on mbaɗanama ɗo henna tan joni hunde ala ko woni hakkillaji mon ɗon so wona miijade kadi ko heɓuri aroyde saabu min ko teskimi wonande ko ɓenni ko henna to banggue jangguinoɓe ɓen ko ɓuuri hewde e hujjaji mabɓe so tawi a ƴeewi ɓe ɓuuri wawde woytade koto banggue damorde wiide wonde damorde woni indemnité ji to banggue kodki to banggue transport to banggue fof ɗum tan woni koɓe goyata kono noon so tawi en ƴeewi gonka élewaji ɗi hay sinno tawi eɓe goya ɗum ne ɓe cirƴat hen tan ko seeɗa ɓe ƴettat hen tan no perƴel e nder lemre nde ɓe joguino nde ɓe ƴetta hen perƴel gotel ko fati e sakka e jangguinteɓe ɓen walla ko fati e école aji ɗi walla ko fati e taabe banguji ɗi kono ko heddi ko pop
ko ɓuri hen hewde ko faati e to banggue gonka mabɓe kamɓe jangguinoɓe togal accama toga gartanmi koye ngakke jangguinoɓe diwanuji ɗi sa ƴeewi hoore Matam mi hokka e Tambacounda ko nandi hen nokkuji kewɗi gala jangguinoɓe saabi ɗum ko jangguinoɓe jiiɗa wonde won nokkuji ko wayno Fouta ko wayno Hanewo ko wayno Tamba won nokkuji ɓe jiiɗa wonde tawa neɗɗo o nde o ƴettede ala fof ɗo siifi wonde wona tan koye guure tewɗe ɓuuɓi e ko nandi hen hol peeje poɗɗe ɓamede ha neɗɗo o so fektama nokku o jaɓa joɗade gam janguinde hayso wona nokku mo so woni hoore makko e to kadi aɗa andi ɗon ne kadi gueɗal gongal nani ɗon saabu kamɓe jangguinoɓe ɓe loi ene rokkiɓe so tawi a woni e nokku mbaɗa sikki mi anda ko duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati aɗa jogui droit ñagade affectation gummoɗa ɗon jaaha banggue goɗɗo ɗum saria ene rokkuma ɗum loi ene rokkuma ɗum kono min jiimi wonde ko kamɓe waɗoɓe ɗum ɓe moƴƴi ko so tawi jomum ene wonno e nokku yiiɗi ummade ɗon kay haade muɗum yaade lomto muɗum yo dañe lomtoy ɗi ngala kono noon jomum ummot tan yaaha ñaago affectation affecté yaaha oɗon poste wona vide ala gonowo ɗon te alors que tawa ene joga sukaɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa fotɓe wawde ƴettede gam wawde jangguinde kono noon ɗum ɗon waɗetake togara heddi kono kamɓe élewaji ɗi walla kamɓe museji ɗi e koye mabɓe min de to banggue yiyandam e hakkillelam daɓɓel joganimi ɗum han feere ko wiide wonde kala pectaɗo e nokku anni yi ittede ɗon walla yiiɗi ittede ɗon haade makko ittede ɗon yo lomto makko adde mi taƴanima Matam rawane ɓe jeehi heeɓe mbi ɓe ƴetta sukaɓe mabɓe ɓe keblane pour mbatta jangguinande ɓe ko fotide Matam won guure no wawi wiyede jomumen janggani ganda hay batta janggino waɗa ko wela mais guure baɗɗo Matam no jogui jangguɓe holko saboto janguinowo dañani duuɓi mbiɗa ɗi walla ala lomto walla wiya min tan miɗa wonde ɗo yaaha accira noon e tokara minen rawane walalde tan dokkata mi yeru e ressortissant ji walal naɓe wonɓe ɗo henna e Dakar ƴetti feere hikka par ce que rawane ɓe jooɗinoma to banggue kalasuji scientifique ɗi wodani hon ala élewaji ala janggoɓe ɗum ɓe ƴeewi noon eɓe jogui sukaɓe gandanɗa hono ko jangguɓe ha gayni jangɗeli muɗumen haydara mbaɗani enen jooɗi ɗo henna joni noon feere woni ko ƴewde e ɓeeɗon wawɓe jangguinde so tawi ko ɗiɗo so tawi ko tato so tawi ƴettama taw ko wuuro ngo yoɓata ɗumen haade muɗumen dañde banggue goɗɗo ɗo nangti taw ɗo kam ɓe mbawa wallodirde e ɓesgu ngu henna ɓe mbawa jangguinde ɗumen nde tawno tokata so tawi a ƴeewi e dumunnaji jawtuɗi wonɓe gandanɗa hoore maɗa e guure muɗumen ene mbaɗa ko wiyete cours de vacance ko henna so tawi élewaji garti e saaha gurti e nder guure muɗumen ene jangguina sukaɓe wonɓe ɗon ɓe surtout tolniɓe e kala suji examen ji woni waɗoɓe ko wayno entrée en sixiéme waɗoɓe ko wayno brevet waɗoɓe ko wayno baccalauréat ɓeeɗo gona e waɗanede ko wiyete renforcement de capacité gona e jangguinede ɓeydanede gandal pour so tawi saaha mo poti waɗoyde kawguel o yonti tawa kam jomumen wonko woni e koye muɗumen kono hande o ko ɓuuri hewde e ASC ji ɗi henna ɗum wona darde muɗumen holko woni darde mabɓe ko baltan baluji ɗi gandanɗa hoore maɗa haydara ala ko jibinanta guure ɗe so wona firinaji e kareli baluji ɗi haydara ala ko jibinanta guure ɗe par ce que so tawi a ƴeewi wiyama ɗo tan coupe président conseil départemental coupe o so tawi a rendini ɗum o yettaki ujunnaji nogas e nder ujunnaji nogas wiye fodde guure sappo yo gar ene poɗodira ujunnaji nogas goto fof wiya woppirta keddi ɗon firinaji dañe hen seyɗane jibine hen kareɗe mbaɗa hen koye kelodira hen guure bonodira haydara ala ko jibinta ɗum ne yaaji hay ga e Dakar kamɓe sukaɓe ɓe e koye mabɓe ko kamɓe poti wadde e hakkillaji mabɓe par ce que tawi a ƴeewi wiyama ASC wonko konngol ngol wonko tongi wona tan coftal ɓalli to banggue fuko koyɗe coftal pinal nani hen to banggue laaɓal wuuro activité ji wuuro tawi wona ni to banggue fukubal ene wona e nder hen kono noon a yiyata ene waɗe ko bal tan jiyata ene waɗe te baluji mabɓe ɗi ɓeydi ko facture aji ɓeydi ko feere aɗa andi holko waɗi ɗum togal jomum ummoto ene yaaha teere sembo ha ɓandu muɗum ha koyɗe muɗum laaɓa waɗa kawase muɗum yaaha so yeehi talloto koye leydi
1 2 3 baɗo hen no kalludemo kel haydara ala ko ande bal ɗum ni to tan jomum wiyana fetta tan tallo e leydi tallo walla mema ɗum han fukko e leydi tallo en ndiɗon leydi nde o ɓakki e ɓandu makko e ndeɗon ɓakkere nde o ulliti e ɓandu makko walla nde muddini e ɓandu makko o yahata maayo o ɓuftoyo toon o ƴettata robinet o waɗa buɗɗiɗi o sooda ndiyam hay sono tiime maayo hay sene tiime e maayo ko ma hoota galle ƴetta siwo dekka e robinet yaha ɓuftoroyo ɗum minen guynaɓe kam koye maayo tan min kewi lotoyade hay ɗum ni sa ƴeewide ussima ala toka wona oɗon jogui forage min jogui min jogui so aɗa jogui forage so tawi a yeehi galle moɗon hannde ma taw raccord ene seŋa e robinet ene seŋa e loonde eyyi kono noon minen mbimi ko yo maaɓe ɓuuri hen toka hono wawon cawani minen kuwa men mbimi ala wona walal tan guure ɗe fof ko noon mbayi to oɗon banggue guure ɗe fof tokata ko noon mbayi heddi ko kamɓe sukaɓe ɓe ko kamɓe ballodirta e koye mabɓe ɓe ballodira e guure ɗe to banggue ɓamtare to banggue gandal to banggue ɓe mbasa tan rewde baluji ɗi ɓoyi ɓoccolli toka baluji ɗi hande batti wadde milliard uji saji batti made galleji batti soide otoji coodi hande football ko wona suwede hakkude guye wasatake ɗi ala ko gaɓe jaltata ɗin de ngala hen alan ko sey cuel fall meɗe wiide mi o wi équipe nationale 98 on no bodaji duna bo ɗewitimo kanko Aliou Dieye Ousmane Dia o wi équipe nationale so wattani neɗɗo nanowo asko walla kettoɗo fantan walla mallisaji walla jaw o wi en keɓata coupe sababu nde o wi so neɗɗo nanata asko anda ko haalte wawade fayida o holli kadi so tawi enen diwanuji men ɗi jaaka hen en dañata kono eɗen jogui yimɓe nani e ladde he abou ko wawɓe football ɓe toppitaki so ballama tan ɓe gonat sa ƴeewi hande équipe national ɓe toon ɓe ko goye men dowɗe togara ayi yimɓe yo kaldu gonga baluji jibinoji milliard ɗi Allah nane Fouta nana Jolof nana Linguéy aɗa andi Sadio Mané Bambali ɗo yaltima Sadio Mané formaka Bambali ko ɗon fuɗɗi noon toka ko Bambali o fuɗɗi han o naata e ladde kamɓe fof ko noon ɓe mbaɗi heddi ko enen waɗoɓe to fuku ɓe fettoɓe to henne ɓe e saaha Sadio Mané en nde pettata e gure muɗumen nde jogaki duuɓi ɗiɓe jogui ɗi kamɓe duuɓi mabɓe ɓurti yaade équipe national toka eɓe jangguin sukaɓeɓe ha paama yoɓe jangguin sukaɓeɓe ko ɗum woni ko mbimi ko a jarama yoɓe gartir sukaɓeɓe so tawi ɓe jeehi vacance uji so tawi mbaɗi jangde kam yo won yumma o minen nden min jino ko ene waɗe ko wiyete table à lettre kala kikiɗe ne waɗi yonteteɓe kañumen jooɗoto école kala jiɗɗo windanede lettre ara kala joguiɗo ko ene janggane ara joguiɗo dossier mo yiiɗi fewnanede ara fewnane dossier muɗum taw hay mbuɗu yoɓata jino nden waɗe ko wiyete investissement humain so tawi guurte gaari yimɓe ndewata koye guure ɗe famide ɓeɗo ko mbiyata ɗo en setal suñu rew ɓe tawi ko ene waɗe famide donc yimɓeɓe naata e guure ɗe pitta ɗumen ɗofte ndema en nden caggal wuuro ngo remande mawɗo kala ɗo waɗanno beeli ɗo ndiyam ene tuɗa hade ndungu ngu arta yahata fitte ha laaɓa so fittama ha laaɓi kala hen ko woni kurjuɗo duppe ɗum ase ubbe pour en cas jogade miijo wonde so tawi ilam aroyi so ilam aroyi tawa nokku o ene waɗi ndiyam tawa ndiyam ɗam ɗon an aɗa wawi ɓuftorade hen aɗa wawi hutorade ɗum wona gueɗe par ce que hankkadi a fittani ɗum a laɓɓini ɗum kono ɗo joni hay goto mabɓe waɗata ɗum jibaji nan e nder hen jibaji nan e nder hen fof nani e nder hen hankkadi guure ɗe kadi kurjiraji ɗi juppete ko e takko gure ɗe kurjiraji ko hen juppete koye takko gure ɗe juppete ilam ɗam koko arata toɓo koko yuppoto donc ɗum ɗon noon wonko gandanɗa hoore maɗa wawi ɗum ñawdude wawi ɗum safrude tan ko won e gueɗe kamɓe sukaɓe ɓe ɓe jaɓa wattude haajuji mabɓe goɗɗi ko wona bal o tan ko gonga bal o eɓe jiiɗi ɗum yoɓe mbat eɓe ko retour va mabɓe ko belemma pittali mabɓe kono noon horoɓe jejjir gueɗe goɗɗe keddiɗe hen ɗe ele laa tan ñande fof ha wendo tan yoɓe mbattu hen gueɗe goɗɗe keddiɗe ɗe laa tan ha wendo tan heddine kadi kamɓe jiknaɓe élewaji ɗine alay saago ɓe daror woni alay saago ɓe darorto ko guerewaji garoji ɗi so tawi guerewaji ene mbaɗa ɓe mbawa yarlihade ɓe mbasa wiide wonde eɓe gabbito e syndicaliste uji jangguinoɓeɓe wiide wonde minen ko droit amen ko ni tan mbiyan wonde e laamu kay yo waɗanɓe ko wino ko meta laamu no wawi waddude ko winoɓe ko foof donc aɗa andi so tawi en ƴeewi ɗo joni a wi sa ƴeewi joni basalieji hikka nombre basalier hikka tan ɓe ganduɗa hono waɗa ko dañɗoɓe bac e hitande ɓennude nde fodde temedere e quelque ujunere neɗɗo
ɓen holmo wawi joganade ɗumen jangguino walla holmo wawi joganade ɗumen alhaali muɗumen fof alay saago nden ɓe janggoytu ɓe gaynoya ɓe gona remoɓe ɓe gona commerçant ji faami joni ɗum ala joni yimɓe fof koye école aji goni donc ɗum ɗon saɗede nde tokata nan ɗon a jarama toka Abou Gaye mboɗo andi gonɗen koye teɗade naden dawgol ngol yimɓe haqillaji men mawni hen no fewi no fewi no fewi caggal lisi capannayyi jeenayyi baɗaɗi woodi guittaɗe heddi capannayyi goho yimɓe puɗɗi hiwdirde ko fuɗɗi yaltude ko foof en keeɓi résultat ji ɗi mais hejjata émission goto holno jiiruɗa e parti ɗi hol peeje ɗe ɓe mbaɗi haade men yettade suɓaɓeɓe département Linguére département Podor département Matam haade ɗum waɗede hol caɗele jiiɗa hen ha woodi yaltuɓe woodi gedduɓe mbasiyede won listiji aɗa andi to banggue ɓe jalta ɓe guedda ɓe nekka ɓe keddo ɓe ɗum kam koko ɓooyi wadde dawrugol tan hay sinno jomum ala hay sibbe so tawi tan wiyama wonde waɗaka e liste o jomum hankkadi dañi sababu no tawtiroyi walla to no faari to yinno faade to tawon ko ñamno kake janane koko yinno ummade ga en ene ronki dañde sababu no ummori ga en listuji mbaɗama inde muɗum wasa yaltude hen aha yomi tawto e Djiby Dieng jomum dañi occasion no yaari kono eɗen gandi so tawi woni koto banggue politique investissement ji baɗe heeɗi e jomumen an a waɗama fodde mandaji ɗiɗi mandaji tati kay so tawi a waɗaka hoto mettin woppu goɗɗo kadi lomma yolde heddi noon ko hikka to banggue ɗiɗo élection ngaji wonande législative uji ɗi député ji ɗi e fannunoɓe mbaɗiri hikka ni o mataw meeɗaka waɗede ni e nder Sénégal ene anduno coalition ngaji parti ji ene mbaɗa kono koye élection présidentielle wonanno parti ji tawtodira législative waɗanno kono mataw wayano way hikka ni non no wayi hikka ni jinmi wiidema waɗatano faami heddi noon ko hikka nduɗo hendu wutti coalition ngaji mbaɗama intercoalition ngaji mbaɗama fayde fof ari e nder hen kono so tawi a ƴeewi ɗiɗo fof na waɗi han ɓe ganduɗa hooremaɗo wiyeteɓe coalition ngaji mawɗi woni coalition mo Macky Sall ardi woni coalition mo Amadou Ba ardi woni bon Pastef en mbiyata coalition par ce que ɓe mbi wonde ko kamɓe ɓe jaadani hay goto mbawɗo wiide hanko Pastef liste muɗumen e ɓeɓe ganduɗa hooremaɗo ko Sammata Kaddu woni Bougane en Barthélémy en e abbiɓe muɗumen wadde ko ɗiɗo coalition ngaji goni hen coalition ngaji gandanɗa hooremaɗo ko coalition ngaji mawɗi no fewi heddi noon e nder majji ko feere ɓe mbaɗi holden feere feere nde tawde woni enen so tawi mi yeehi banggam a yeehi banggue ma gonta hen ko ƴelon ƴelon kon ɗon noon éviten ƴelon kon ƴeewen rendinde meta ma won ƴelo ƴeewen rendinde meta ma won ƴele wasa wonde ƴelel wasa wonde ƴelon donc ndeɗon feere nde ɓe mbaɗi noon eɗen mbawi wiide ɓe mbaɗi réussir e ndeɗon feere ɓe mbaɗi ɗum ɓe mbaɗi hen réussir woni ɓe mbaɗi hen réussir ko so tawi a ƴeewi kamɓe fof ɓe pamodiri wonande kala coalition ngaji jaaduɗi e fannuno ɓe jaariri ni aɗa andi won saaha nde wiya wonde président de la république nangui date élection ngaji le 17 novembre wi to fati ga en ɓe mbi wonde kañum koko prépari ɓeega préparaki ɗum waɗi gulalɗi walla kala e mabɓe koko prépari no guila élection ngaji ɗi gasi mbimami wonde wiya wiw Bassirou Diomaye Faye gila nden kala gontuɗo e opposition koko prépari pour ɗiɗo élection ngaji enen gandi assemblée koko fusete te assemblée so tawi fusama date élection ngaji jaggueteɗo o tuggata koye balɗe 60 ha balɗe 90 donc wadde koɓe préparinoɓe finde koɓe préparinoɓe tan koɓe heblaninoɓe ɗum tan ko kamɓe e listuji mabɓe so tawi a ƴeewi baɗaɗi ɗi foof hay sinno tawi wonɓe gandanɗa hooremaɗa ene jogui hen mettere ene walla wonɓe beltaki ene waɗirani heewade par ce que en nanani bojji ɗi en nanani goytali ɗi en nanani wulluɓe wiɓe wonde min jaadani hen ene woodi kono noon heewani no wayanno ni heewani no wayanno ni hikka ene seɓori tokara to oton banggue
toka sen gatti to bange sippoji ɗi département Linguére ene jeeya département kewɗo dilla no feewi El Malick Ndiaye ko toon jeeya ko garduɗo e doole yidde heptude ko wonno ɗon ko NGO fuɗɗima ɗofde ko wayno Bacci Galel Cippowo en ko maire commune mo Teskere Idrissa Diop o ɗoofi ɗum ko maire commune mo Labgal e wiyede kadi less Boubacar Ba he wiide tolno lotte no ñuumo no mbiya won miroji goɗɗi jogoɗi yaade kono holmo El Malick jogo huccidede toon koye Samba Kelli Sadio woni Samba Ndioben Ka to banggue APR to banggue Amadou Ba holmo huccidede toon Goyi Ba maire commune mo Mbuula hono jiirɗa ɓeɗo haysa andaɓe holno cikkuɗa naatgol Pastef département Linguére e gardigo Samba Ndiobel Ka maire commune mo Linguére e Goyi Ba maire commune mo Mbuula eyyi min kam aɗa andi politique ko wiyete ene boni baldi ko kono noon so tawi en ƴeewi to banggue réalité ji politique mbaɗa andi wonata toon faveur ko coalition APR naɓe woni Samba Ndioben Ka kanko wonata toon faveur min to banggue hooram cikku makko goto fof cikku mum debbo cikku makko wiyete Coumba Diaw eyyi heddi ko to banggue ɓe mbiɗa ɓe ko wayno Bacce Galel en famde ko wayno Idrissa Diop en ɓen koye janta koye Idrissa El Malick Ndiaye eyyi to banggue Pastef eyyi ko ɗum woni ko mbima ko ɓen tawtoyi ko Pastef kono noon wonmo kaldannomi hecci hanki ɓe mbi wonde minen sukaɓe nan toon nana ubbi cabbi gila Welingara walla gila Linguére ha ɗa no wiyatno ni kadi ha Doɗel ɓe mbiya wonde nana ubbi cabbi gila Daara Jolof ha Gamaji ko saabi ɗin cabbi eyyi saabi ɗin cabbi ko kamɓe ɓeɗon wiyeteɓe koɓe leader uji yaaɓe ɓe base uji mabɓe jaadani e mabɓe beltaki e yaadu no ɓe jaarini ɗum waɗi so tawi a ƴeewi donc kamɓe moftana cabbi ɗi kamɓe leader uji yaaɓe ko kamɓe leader uji yaaɓe ɓe moftana ɗin cabbi ko kamɓe moftana ɗin cabbi woni kamɓe Bacce Galel en woni kamɓe Idrissa Diop en woni kamɓe Harouna Gallo en Harouna Gallo ni won ɗe balɗe ɓe nananmi eɗen goni e yeddande ɗum wonde Harouna yahani eyyi mi heeɓi kabaru wonde Harouna yahani Pastef kono noon tawde Harouna so tawi woɗɓe mbiyanta Harouna yahani Pastef Harouna nana deƴƴini te en di photoje ɗe gandanɗa hoore maɗa Harouna kañum e Bacce Galel Idrissa Diop kañumen produit e tuma nde Harouna nde yehito mabɓe kanko Harouna Gallo nde yehito mabɓe nde ɓe jehito El Malick hedde waktu 2 heures du matin jamma ko nden jonde nde waɗoy toon donc ɗiɗon image uji ene goodi heddi noon ko hande o won leader uji jaaɗi de maire ene yaaha kono maire o so tawi yeehi ko ɓuri hen hewde kam wonande yaaɓe ɓe taw wonande yaaɓe en ganda noon hakkude ɗo e janggo heddiɓe abbotoɓe ɓe so tawi ma won ko nawri to banggue base politique kono kamɓe yaaɓe kam eɗen mbawi wiide goto mabɓe fof yaade koye jubbol muɗum saabu sinno tawno wasaɓe ɓe jaadde non mi wiyanima wasataɓe ɓe jaadi kono so tawi woni an aɗa rendinno yimɓe sappo a yeehi jeego mo mbima jahani a wawa wiide wonde koye base ma fof jaadɗo to ɓe gartane cabbi ɗi cikkum foti wonde cabbi ɗi tan ko enen gonduno a yeehi min jaadanema min goppima jaani fiindude jaani dugdude so tawi ko tetal gotal tan yeehi ala ko nafata e aɗa andi sa nani cabbi ɗi tan ko minen cabbi ɗi ko minen jogui électorat amen ko minen jogui carte uji amen koye maɗa min gonduno ko an ardinomin ala kono noon kadi aɗa andi saɗede nde ko min mi wiya wonde komi leader tokara hande mbaɗane oɗo parti janggo mbaɗane oga parti ɓawo janggo mbaɗane oto parti pafti mbaɗane oga coalition mi wima an min mbaɗa jogui yidde ɗo welimi fof ko ɗon jahanmi kono an a ala yidde maɗa tan ko rewde e yam joni paren ko département Podor hade men yettade toka mo ɗiɗi a wattu haqqille wonnoɓe Ablaye Wade cali ɗum ɓe ko ɓen lamini Macky Sall wonnoɓe PS ɓe lamini Ablaye Wade wonnoɓe Macky jalti ɓe lamini ɓeɗo Pastef en wadde ɗum koko wowi wadde banggue politique yimɓe hewɓe ina goƴa département Podor département Matam département Kanel wiyede ko titre foncier président Macky Sall wonno Macky Sall ko gartowo sanji joni Podor wonte list ko Ibrahima Sy
Ibrahima Sy ngana professeur université yo jago kalma faade cellal woni cikku makko ko Seynabou Mamadou Sy kamɓe ɗiɗo ngoni tedde liste sippalaji mabɓe on sukuɓeɓe ko Boubacar Ly wondude e Mariam Gaye somi jumani no wawi wonde jagol kaltanaɗo ko fate coftal ɓalle pinal mo Dunguel o holno jiiɗa oɗo casting to banggue entraînement hinno ko football oɗo classement e tokara aɗa andi wiyede wonde département Podor e région de Matam ko titre foncier Macky Sall ene gasa ma won ko heddora hen kono noon ne kadi ma won ko ɓoccitora hen kono min kulhulam walla yiyandam ala wonde persugol Pastef e nder département Podor aɗa andi holko woni ɗum tokara enen to banggue électorat eɗen jogui koɓe mbiyata réalité ji meɗen ko guurɗen gonɗinɗen jagguɗen e nder hen ko adi foof ko andude neɗɗo o jotodirde e muɗum jokkodirde e muɗum wurdude e muɗum min de ɓeɗo ɓe mbiɗa wonde Pastef ene waɗi ɗumen tedde liste uji muɗumen ɓe mi andaɓe par ce que min kam cikkanno Mariam Gaye o ni yata wona Mariam Gaye ñandano par ce que on Gaye goɗɗo gonno toon ko politicien kañum ko ñandante ene wawi par ce que mi anda tawi ko on walla wona on eyyi heddi noon ko kamɓe Pastef e nder département Podor e nder département Kanel e oɗo ko enseignante ko jangguinoɓe mbiɗe oɗo wadde wona oya eyyi e nder département Podor e nder département Matam département Kanel département Ranérou ɓe ngala hen doole ɓe ngala hen yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa ko fayodinɓe fotɓe wawde daranade ɓe toon so tawi en dokki yeru mo dokketen so tawi en mbi Abdoulaye Daouda Diallo waɗama tedde liste ɓeɗo takku wallu Sénégal a faami de APR naɓe donc so tawi a wi wonde koye oɗo mo mbiɗa Ibrahima Sy mbiɗa walla Ibrahima Sy eyyi Ibrahima Sy mata wona ministre de la santé kanko kay foti wonde ko on foti wonde aɗa andi kam so tawi ɓe nawdama wona goto ministre de la santé fuɗɗima campagne muɗum électoral guila ko ɓooyi wadde fuɗɗima dañi yimɓe ha heewi ala d'accord taw mi andade ko heɓude aroyde kono kam ha ɗo gonɗen campagne makko mo wanno o yeehi Podor o yeehi Matam o yeehi partout a faami de premier ministre o abbimamo banggueji fof kala ɗo yaano kono noon nde wonde yaadu ndu o yahar ndu e yimɓeɓe ko gowi ko wona ɗum o adde muɗumen wowi ko so tawi aɗa ara e yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa jomumen hay bottari ngala aɗa ara e muɗumen waktu bottari addor bottari kam wodɓe ɓe balluɗa kam ñande hen kam ñama ko nini kono noon so tawi a ari arde muɗumen juuɗe ɓole par ce que aɗa andi sa ƴeewi ñande mbalɗen jumde ñande mbalɗen jumde ñande hen ɓe mbima wonde won ministre goto arno ɗon mi anda kam holi ministre uji arino ɗon adduno ɗon ko pour financement ji rewɓe département Podor mbi wonde financement ji rewɓe département Podor mo adduno o addi ko 4 millions pour rewɓe département Podor kono nde o haali haala 4 millions waji ɓe addunoɓe sonorisation pour ene jaɓɓo ministre nana ar e yimɓe Pastef naɓe wonnoɓe ɗon regroupement puɗɗino wadde ɗon kanko nde o ari nde o wi ko sonorisation o yoɓata ɗum par ce que kamɓe ɓe ngala caccacara ɓe ngala ɗumanaji donc ɓe joɓata sonorisation kono noon yobde sonorisation wona ni e caccacara par ce que sonorisation won jeyɗo ɗum o koko luwata so tawi a luwi a yoɓimo kaldu ɗum ko ujunnaji 5 sa yoɓimo ujunnaji 5 hay sinno ko ujunnaji ɗiɗɗi mawnaw ɗum bitik maw sooda hen maaro maw sooda hen nebam maw sooda hen kafe maw sooda hen sukara maw sooda hen warga ɗum wona e gartam joom bitik o maw ñammin hen ɓesgu makko e kon togara ay togara ɗo gartanmi seeɗa tan ɗo gartanmi seeɗa goto fof jogui sifa muɗum to banggue addude jawdi no walla yimɓe waɗa sonoji gameje waɗa wuttoji nanduɗe ñamele e jarameje tawa yimɓe ne jogui ko projet ji paayi ɗon kadi woɓe jaadani hen togara eyyi togara nam ko gartam hande mi wiyano gartam ko gartam de min jeeyowo bagge o min jeeyowo wutti o rowane min jeeyowo wutti o ma won ko dañmi kono kono noon heddi ko aɗani togaɗa ay sa ƴeewi so tawi jomum wima wonde min mbaɗa ara e nder rewɓe département Podor
kina tolno e temedde e quelque ujunere debbo ngara gadda e muɗumen 50 million so tawi pecci hay goto muɗumen mais yo liggoy yo fuɗiɓe han probléme o ko so tawi feccama hay goto mabɓe de heɓata ujunaji ɗiɗi paaɓe ndungu hay goto wa hettitande ɗumen hay goto wa hettitande ɗumen soɓen moƴƴini ka joɓe totte togar aɗa andi noɓe ponno wadde so tawi ɓe gaari famide ko haysino tawi ko ujunaji 10 ɓe gaddi yo won tan suptaɓe ɓeɓe gandi so tawi ɓe ƴeewi maɓe gandu e rewɓe ɓe maɓe taw ɗon rewɓe ko joguiɓe GIE ji muɗumen togat wasse tan rewɓe non rewɓe ɓe ko joguiɓe GIE ji muɗumen rewɓe ko joguiɓe regroupement ji muɗumen rewɓe ko dilloɓe e jardinage muɗumen rewɓe ko dilloɓe e couture rewɓe ko dilloɓe e fannuji foof hade mabɓe arde ɗum woni komi kalɗo mbaɗa haalta min wonde hade ma yaade e nokku andu nokku o holko sohli so tawi ɓe ganda won toon holko andi ɗum soɓe ganduno koye wonani ɓe gaddu kalis fof ma ande kala gaddu soɓe ganduno wonani ɓe jarata tokara gaddu kalis fof ande tokara non mbimi ko yoɓe gaddu kono mbiyam wonde ko hadema yaade andu jomumen holko ŋakkira hay sinno a wawa waddande ɓe fof yo won hen ko nawɗa abou ñalawma tinaɗo rewɓe o wone département Podor lidoji garnoɗi ɗi temedere million yaltinama holko waɗa sodde comci ñamde e yarde ɗon ko bonande jafuɗami ko heddi gatteɗo combat Ibrahima Sy ko tête de liste Pastef Abdoulaye Daouda Diallo ko tête de liste APR Moussa Hamadi Sarr ko tête de liste Landa Amadou Ba hono jirɗaɓe guilay duuɓi ɗi guilay andede nde guilay stratégie ji ɗi e doole mabɓe saɗa ɓetano holno mbatta tokara min de e yiyandam hande o kaɓɓuɗo duuɓi 65 fayi dow pour dañde ɗum laamu e leydi Sénégal na ɗeɓi sattude min e yiyandam par ce que jamanu hande o ko jamanu kesam hesamago ko jamanu yonta hande ko jamanu sukaɓe fami ko jamanu sukaɓe kadi neɗɗo kadi kala ɗo mbawɗa wonde yimɓe ƴewratma tan ko gollal maɗa yimɓe ƴewratma ko darde maɗa yimɓe ƴewratma ko gonka maɗa kamɓe ɓeeɗo yimɓe ene gandiɓe hay sinno tawi ɓe mbaɗani campagne goto e mabɓe fof ene anda holko wawi goto e mabɓe fof ene anda holko golluno e holko gollano e nde foti gollude nde mete gollino ko fonno gollude ko walla gollani ko foti gollude ko donc ɗon so tawi jomum jottodima e hoore muɗum kañum e hoore muɗum ene andi est ce que ko fawano e muɗum ko waɗi walla waɗani est ce que yakare mo rendo makko ngo joguino est ce que rendo ngo dañi e makko oɗon yakar walla dañani e makko oɗon yakar heddi ko hande o min de mi anda kono noon e yiyandam to banggue yiyandam hande o ene wawi wiyede wonde ko oɗo woni ɓuuri jogade favori e dow ɓeeɗo woni hol on par ce que min kam so tawi mbaɗi ƴeewa aɗa andi so tawi en ƴeewi to banggue leydi Sénégal ɓe mbima wonde e nder temedere kala fodde 37 ko sukaɓe ɓe gandanɗa hono ko tolniɓe duuɓi woote yaroɓe duuɓi 15 fedde Sonko en joma en yaroɓe duuɓi 15 fayi duuɓi 16 mbiyeɗa 4 e naggam ko yaroɓe e duuɓi 3 e naggam fayi duuɓi 4 donc ɓeɗon noon so tawi a ƴeewi a tawat baɗo no candidat Moussa Sarr omo jogui position moƴƴo woni ko waɗedemo tête de liste omo woni cukalel omo lombi e hakkude mawɓe ene wawi wonde to banggue hakkillantagal sukaɓe ɓe kucca e makko par rapport e heddiɓe ɓe beele omo andano ko adi joni omo andano ko adi joni e nder département Podor par ce que horo wiyede wonde mataw gonɗen ko wadde propagande politique kono to banggue département Podor omo andano e nder hen omo jokki andede e nder hen par ce que wonko waɗi ko gandanɗa hoore maɗa ko yimɓe mbawi fawde hen juuɗe muɗumen wonko wanno ko yimɓe mbawi fawde hen juuɗe muɗumen heddi ko so tawi a ƴeewi baɗon Abdoulaye Daouda Diallo ko gonga ko ɓiɗɗo département Podor najo ene gasa wonko waɗi e nder wona nayejo de hay sinno tawi o wona nayejo Moussa Sarr ɓurmo ɓattade population de base o Ablaye no woɗɗi population de base o Ablaye aussi no ɓooyi e population ɓooya base o Ablaye ko ɓooyi e base o ɓooyi e base o ko fof mbima wonde to banggue cukagu ngu sukaɓe ɓe Moussa ɓuurimo ɓadade sukaɓe ɓe par rapport e kanko Ablaye ene gasa noon Ablaye ko responsabilité ji ɗi joguinoɗi wonko gandanɗa hoore maɗa wawa wadde won responsabilité ji joguinoɗa wonko gandanɗa hoore ma ene haɗa ɗum yettade won ɗon nokku sababude
sababude hewde ɗum golle walla sababude hewde ɗum ngala golle joni so politique de non nden ala joni non joni ɗo joni ha ɗo joni ɓe jogui golle ala golle ɗeɓe dañi ko ɓurani ɓe oɗo élection non ala golle ɗeɓe dañi ko ɓurani ɓe oɗo élection kono hunde fof so tawi ene ƴeewe wonande élection o dawi nde ƴeewete joni toga ƴeewete koko adi élection o Ibrahima Sy wona gandaɗo Ibrahima Sy wona gandaɗo kadi Ibrahima Sy heewi perguite Moussa hokko meeɗi ardinede département Podor ko yimɓe ne ganda banggue politique Moussa to banggue politique Moussa adi ardinede ko COJER woni sukaɓe jeeyaɓe e nder APR tawi ko jeunesse muɗum e nder département Podor ko ɗum o adi ardade haw o ruttiti o woni coordinateur o Moussa woni coordinateur adjoint IVS woni université ji amon oɗo no wiyatno Cheikh Hamidou Kandi IVS ko Cheikh Hamidou Kane innira ɗum a famidi o woni coordinateur adjoint o nde woni coordinateur adjoint wonɓe mo nawi toon woni sukaɓe mo nawi toon nde ummi toon o nawa ko université Amadou Mokhtar Mbow Cheikh Oumar Anne kañum nawimo toon nde nawimo toon ndene kadi tonne kadi wonko golli toon ko waɗi fayida ko gandanɗa hoore maɗa sukaɓeɓe ene nangtori e makko ɗum kono noon ɗum ɗon foof e wade noon responsabilité foof mo wawno jogade haɗanimo kanko yaadude sukaɓeɓe waddude muɗumen carte yaadude muɗumen cokki yaadude muɗumen ƴaroji yaadude muɗumen kirɗel beetaweji ittani kanko wonnodemo directeur nde haɗanimo kanko ko waɗanno guila adana ko kontinde e wadde ɗum haɗanimo kanko ɓe jokkodirno guila adana ɓe jokkodirde e muɗumen jehen to jaafuɗa en jahani département Kanel en jahani département Matam en jahani kono sen gatti won Abdoulaye Daouda Diallo ne wonko waɗani sukaɓeɓe par ce que nan kañum ɓurno wonde suka woni hakkude mum e yimɓeɓe wondunoɓe kañum wonko gollino hen wonɓe liggine waɗen ha heewi joni dal mbawmi wiide Ibrahima Sy wona gandaɗo no feewi to banggue dawgol ko joom gandal towɗo kanko woni candidat Pastef en kaali joni holmo wondi mo ganduɗa kañum Moussa Amady Sarr kañum woni candidat Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo woni candidat mo ganduɗa ko APR en kalino El Malick Ndiaye haala ka jofani mbiɗa cabbinan ubba a yakoyaki makko makko Samba Ndioben ka wonde mawo dañ polgu mi sikkani par ce que ɗon min tottanmi kadi favori numéro 1 ko Samba Ndioben ka par ce que so tawi en kaali gon en gandata e nder département Linguére ko APR woni toon majoritaire e nder département Linguére surtout Aly Ngouille Ndiaye joni woppi politique ene wawi tan waɗa cokki jamma de ala andi politicien kadi non Aly woppi politique wi yimɓe muɗum goto fof ɗo yiiɗi yo fa aɗa andi politique togara politique ko animation politique ko rencontre uji politique ko dente politique ko jiro so tawi noon an aɗa waɗanno ɗum foof a fini subaka a wi wonde Aly so tawi wi wonde wonani candidat ngol ɗo lawol holnde o heɓori wonude candidat holnde o heɓori umminoyde politique makko ɗo ene duuɓi 5 ɗo ene duuɓi 6 hade Idrissa Seck haaju nana yaade hen non Idrissa Seck nana yaade hen kono Idrissa Seck Idrissa Seck so tawi présentaki hikka politiquement o maayi yimɓe makko no guuri o dañi yimɓe walla ɗum hay so yimɓe makko maayi kanko politiquement o maayi politiquement joni Aly Ngouille Ndiaye ne tawde han wawi jooɗade ay ko nafannomo ko o présente o yahata omo perte élection ngaji o wasa natoyde assemblée nationale kono ko yo yaha tan o jeeye hen kono noon so tawi o woppi o wi wonde o jeeraki hen omo jooɗo ɗo e duuɓi 5 ala foof militant bawɗo fadde mo ɗo e duuɓi 5 technicien an yo ko kojoma 5 kedde jaafuɗa département mo Matam tête liste ko Mamadou Mory Diaw to banggue APR ko pamɗa e Mamadou Mory eyyi Mamadou Mory de o joguinoma doole nde o joguino guila e temps PDS ha e temps APR omo heddudi hen par ce que kanko woni maire Matam firti ko kanko so tawi aɗa andi neɗɗo foof saɗa ɓeta ɗum ɓetaɗa ɗum koye élection ngaji muɗum cakkitiɗi électorat muɗum cakkitiɗo mo wattandi dañjowo tawde élection ngaji garani taw haw waasi ɗum ɗon toujours an nanggatamo tan ko kanko omo jogui faveur e ɗo woni ɗo taw eyyi noon mbawɗa ñawirtade ma yettade noon mbawmi ñawirde département Kanel jaafoɗa heddi ko kojomaji seeɗa département Kanel APR waɗi tête liste ko Daouda Moussa Dia
Amadou Ba mbaɗi ko Amadou Samba Kane mo Hunare maire commune mo Hunare way ko maire commune mo Hawko Ƴewe goto mabɓe fof Nene Mariam Kane rewe Amadou Samba Kane Raky Diallo rewe Daouda Moussa Dia holno jiiɗa on combat e département Kanel e omo ganduɗa ko Diallo Abou Balel wonan ɗon Amadou Ba e wondi mum eyyi aɗa andi ɗiɗo gayi tati lombiɓe e nder département Kanel goto e mabɓe kala ko jaggal woni ha joni no ñawruno ɗen gani eɗen mbawi ñawrande noon Daouda Moussa Dia caggal élection ngaji jawtuɗi ɗi eɗen gandi ko kanko gagnino toon e nder département Kanel par ce que kanko wonno toon représentant mabɓe heddi noon kadi koye liste nafoore yanoto hikka nafoore yiyaka eyyi heddi noon ko so tawi woni kanko ko kanko gagnino toon kono noon hoto yejjit pale na wonno mba sikko hakkude makko Abou Diallo Balel no Abou Diallo Balel kamɓe jarno liste goto nafoore eyyi kamɓe jarno e liste mbi Abou Diallo Balel wona wonde wiya wonde Abou Diallo Balel kañum gagni hole commune aji waɗi contestation ngaji o kono ko liste makko yano kamɓe ndenno liste e kamɓe ndenno liste kono Abou Diallo Balel mbimi yehino ha waɗa ɗo maire caggal muɗum contesta itta waɗa pale est ce que ittanoma o artino noon kono ittano waɗi pale tan kam ko probléme conseil départemental o wonno caɗele haaɓe ñawdoyi woni ɓe perɗum kamɓe liste nafoore gagni Hawko Ƴewe Daouda Dia gagni maire Ndiaye Wodoɓe gagni Diallo Abou Balel ɗiɗo tati e ɗo joni o so tawi a ƴeewi Abou Diallo Balel o hande o ko omo jogui doole tawi gon kalten Abou Diallo Balel ene jogui doole e nder département Matam heddi noon département Kanel Matam no département Matam janɓe eyyi département Matam omo jogui Mamadou Moy woni APR kanko woni Amadou Ba ɗum département Matam donc kanko ɗon so tawi o ari ma won ko persi e nder ko kanko Mamadou Mori bien vrai kanko woni favori numéro 1 kanko woni kanko Mamadou Mori ko kanko woni dowrowo taw kono noon Abou Diallo Balel yerɓininomo hawa yerɓi hono no combat hakkude e Baboy e Yekini premier mabɓe accrochage famde fartange mo Baboy dañno Yekini ko on fartange Abou Diallo Balel dañno e kanko Mamadou Mori Diaw e nder département Matam wadde noon hande o so tawi Mamadou Mori Diaw arti e hendu wondu kanko oɗo mo ganduɗa hoore maɗa ko kanko Abou Diallo Balel o arti e hendu hesuɗo ɗon togata so tawi a renaki tan de ɗo kam ɗekki ngala holka o ɗekki ngala kono tan nan ma musde ma musde a fogi kono noon ne kadi so tawi a ƴeewi kadi baɗon Amadou Samba Kane kadi nan ɗon e nder département c'est à dire aɗa andi probléme Amadou Samba Kane jafuɗa yaade koye Daouda Dia ko meeɗi wonde maire Hawko Ƴewe ko meeɗa iwde ko woni responsable départemental ko meeɗa iwde Amadou Samba Kane ko woni maire ko fayi joni iwani kono meeɗa wonde responsable to banggue département Kanel holno cikkuɗa gartagal doole Daouda Moussa joguino e tawde Amadou Samba Kane ngue mbaka Nene Mariam Kane Daouda Moussa Dia no wonde Raky Diallo e ko ɗum woni ko mbima wonde ko Amadou Samba Kane hande o so tawi kañum ne ari Daouda ko kañum wonno to favori a famide to banggue département Kanel o wonande élection ngaji jawtuɗi ɗi kono noon hendu yahara ko ene wubba Amadou Samba Kane so tawi o liggodiri e Nene Fatoumata Kane Nene Mariam Kane Nene Mariam Kane a famide mbaɗa andi kam ɗon Pastef ala toon gueɗal e nder département Kanel département Matam Pastef ala département Matam mi motti inde moɓe jogui toon o de ɓe jogui toon yimɓe de ala en mbiyan ɓe ngala toon yimɓe kono noon département o kam Kanel Matam ɓe mbawa dañde ɗum Kanel Matam Ranérou Podor ɓe mbawa dañde ɗum Ranérou ko Amadou Dawa won toon pour APR en motti gonanɗo toon Amadou Ba e kamɓe Pastef mais haalama noon Ranérou Pastef ne heewi toon doole commune Lugguere Colle ko nandi hen sono gatte moɓe cuuɓi tan ma en ganda ala aɗa andi commune Lugguere Colli Pastef mbima wonde ko ɗiɗo département ji 4 Podor Matam Kanel Ranérou ɓe ngala ɗo doole e Linguére mbiɗa ɓe keɓata e Linguére ɓe ngala ɗo doole won noon koɓe jogui toon heddi noon Linguére noon ma won koɓe dañi toon
kono noon horkiddeɓe tan e juuɗe Samba Njoɓen ka e ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa ene sattiriɓe no feewi ko gonga guila ɓe jooɗi El Malick Ndiaye koye campagne woni guila nguɗo laamu jooɗi fodde lebbi 6 koye campagne woni gurdam muɗum fof ko Linguére est ce que ni ɗum jeyaka e kanko Aly Ngouille Ndiaye wadde mo rekkile pour woppande El Malick Ndiaye laawol mi winoma nane ya rento no wawi Aly Ngouille ko alani mawɗo politicien wawi kono mawɗo douanier jafuɗanmi taw si walla jaayo hay so heeɓi ala traite ha naywi kala nde wirti dow tali sac ina haɓɓa ma miijo fornande haqqille mum ko henata politicien accata politique non mbimam wonde ko Aly Ngouille Ndiaye politique ma kanko Aly ɗo wi yimɓe makko yo beela fof yo jah mbiyam wonde hakkillam arti e miccade wadda tawti kam ene wawi no fatan est ce que kanko Aly Ngouille Ndiaye ni o waɗiran ɗum pour woppirde El Malick laawol kono noon woppindemo El Malick laawol haɗatamo kanko politiquement ko maayo so tawi tan woni o sabboyi so tawi woni o sabboyi ko ɗo henne e duuɓi 5 paaɗi ko tawi so wiga si kono en ceertani to banggue candidature Ousmane Sonko kayit mum laaɓani Barthélémy Dias ko gonowo cikkuɗa ɗum ɗo oɗo pooɗen ndu so tawi kamɓe fof ɓe pottoyi holno lamba ka jogoy waade e beele goto mabɓe ne jaɓa ittede goɗɗo o wiya yo ya aɗa andi sa yi Barthélémy Dias coalition muɗumen waɗi ɗumen tedde liste ko Ousmane Sonko wadde hoore muɗum tedde liste par ce que en anda dossier ji mabɓe ko gooti goɗɗodirani eyyi Barthélémy ene andi ko fawi e muɗum e dossier muɗum ene andi ko fawi e Ousmane Sonko e dossier muɗum donc kamɓe ɓeya coalition Samma Sakadou o tagui ɓe wadde Barthélémy tedde liste ɓe goppi Khalifa Sall fandi ɓe mbaɗoyi Barthélémy tedde liste ɓe goppi Bougane ɓe mbaɗoyi Barthélémy tedde liste ko wadde contrecarré Ousmane Sonko Ousmane so tawi ko gonga heddino koto banggue saria koto banggue saria ko sariyankoɓe kalata kono noon sariyankoɓe haaloɓe ɓe won sariyankoɓe haaloɓe ko jingoɓe won sariyankoɓe haaloɓe ko jiiɓoɓe won sariyankoɓe haaloɓe ko ubboɓe nomen ni enen kono noon togara so tawi en tugnima non so tawi en tugnima eko waɗi ha gasi Barthélémy Dias ko condamnanoɗo inde muɗum yaltina e liste électorale artani Ousmane Sonko ko condamnanoɗo lebbi 6 ha soka liste muɗum yaltina inde muɗum yaltina e liste électorale artiraka taw holno ɓe gonirta candidat ji kamɓe ɗiɗo foof eyyi kan ade ko saria mbiɗa e gona sariyankoɓe ma ɗaɓɓu sariyanke jooɗoda e men saria o kay ko kamɓe ɓeɗo joni takku wallu ɓe dopposi hanki plainte mabɓe recours mabɓe wonde ko kay ko yo itte tan ha laaɓa cere Ousmane Sonko kam jeetake hen aɗa andi ɗo noon Macky ene yaara e Ousmane Sonko e joɓɓi 3 nguɗo wattata nayaɓu Macky liɓi walla kanko liɓi Macky liɓi Ousmane Sonko joɓɓi 3 deggodir nguɗo wattata nayaɓu kono jooɗaki ko ñoƴƴi saabu lamɓoccitimamum ala nguɗo woni nayaɓu woni o Ousmane Sonko o haɗi ɗum wonde député hay sinno tawi yeehi ha waɗama élire ɓe posi motion de censure a famide ɓe guitti immunité parlementaire makko nde ɓe guitti immunité parlementaire makko o yalti assemblée nationale ha laaɓi ɓe duttiti o arti ɓe kaɗimo wonde candidat o wi omo wona candidat élection présidentielle ɗum ko député ji kalan mi faami élection présidentielle 2019 Macky fiimo élection présidentielle oɗo cakkitiɗo ɗo hen Macky haɗimo wonde candidat joni nana faye makko e ɗiɗo législative uji haddemo wonde candidat a jarama joom caméra o sa yimɓe mbiya goppe 2 heures de temps 3 heures 4 heures de temps ɓe jaafo wona e amen ko banggue juɓɓunde lelwi noon ɗum noon toka mataw mataw gasi ha laaɓi ko ɗo katte ha lawgol ngol gartane yettude bandiraɓe men ɓe jattana ɓe Souleymane debbo e gorko caméra ko Djiby Dieng en jetti Ali Fall monto o lelol communication goom ngu fof jarnama Abou Ndiaye wonno ko caggal de France o yettama o jarnama ko ɗo katten ha lawgol ngol so Allah lamɗo jaaɓi